Assalamu alaikum wa rahmatullah min calmino bandiraɓe tedduɓe min gari attande mon kumpitala ɗemgal Pulaar taw gardindi ko ni sifa bandiraɓe hewɓe goyi e koskim seedi wol cheikh abdallahi e saha nde wirwirde makko julde goskiki watte jagorɗe ɗiɗi leydi polisario mbaɗi jilluɗo e nde leydi men Mauritanie en gaddoriɗa ɗo ɓatake bindaɗo fade gardi leydi Mauritanie. Jagorgal toppitingal ko fate pétrole gueɗe énergie e min e mbaɗi ñalawmaji gossodiral ɗi joni kala koen ɓellita to banggue dokkirgol ndiyam e courant e nder leydi ndi. Eyo bisimilla moon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe télévision almoraɓe toon paccirali kumpital e ɗemgal Pulaar. Woyata neɗɗo tan ko golle mum e balle mum. Ñande alerte nde habrama duttogol e jomum sanga jammagu mennoɗo ardade leydi Mauritanie ndi Sidi Mohamed wolle cheikh Abdallahi. Ɗum noon ko caggal omo yara e duuɓi capanɗe jeetati e ɗiɗi tawi kadi o wonano karɗo cellal ɓoyani ni ko artunoɗo e nder leydi ndi komo immorito leydi Turki to wonno e safara. Kanko oɗo Sidoul Cheikh Abdallahi ko limtite ko e lamɓe medɓe ardade leydi Mauritanie ndi won wiyoɓe bom ko kanko woni jeeɗa ɓiijo ko hen wonde foof tuggori ñande sappo e jeenayyi lewru avril tande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi ko ƴettuno laamu taw kadi koye sumgoji labtuɗi kanko kadi woni civil gada no ɓaddiɗo wotanede nder leydi men Mauritanie ardi leydi ndi ha ñande jeegom lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetati sanga wendogo ndo jappere laamu makko tokkita gila nden kadi o yalti nguɗo hene laamu ko adi ɗum noon o wonino jagorɗo e laamuji kewɗi gila e laamu Mukhtarul Dadda ha e laamu Mawiya. Bandiraɓe hewɓe goyi Sidoul Cheikh Abdallahi e saaha nde o goski makko juleteɗo e juma mawka noddirteko Ibna Abbas subaka altine nde wonno tawi ardiɗeɗon golle ko garde leydi Mauritanie Mohamed wolle Cheikh Al Ghazouani e nder he bandiraɓe hewɓe Mauritanie naɓe jeeyaɓe laamu ngu darneɓe kiisal e pelle imoriɓe bang yo bang yangte koreji makko mbawi dusdemo ɗum jeeyi sababu laamu ngu ƴefti peeje pellital guila ñande altine nde fodde balɗe tati sunare ɗum ko e nder leydi Mauritanie ndi mum ɗum ɗo noon ko sababunde ko kanko ardino leydi ndi te kadi nde o ardino nde omo yonnuno e fuɗɗode nde yo Allah yurmomo yaafomo. Ɗum jeeyi sababu yoga e partiji politique dilloɓe batte dawrugol ngol kamɓene kadi guila nden ɓe dartinani goto e mabɓe foof holliri ko woni ko sunare mum e ruttare omo ganduɗa ko menoɗo ardade leydi Mauritanie ndi ɗum jeeyi sababu yoga e partiji politique ko wayno parti laamu ngu ko wayno parti hatem partiji goɗɗi opposition ko wayno UFP hewɓe mabɓe mbaɗi hommage ko wiyete ko siftorde Sidoul Cheikh Abdallahi e haalde kadi hunde ɓuure e ñamgolleji makko nde tawno ɓe kolliri mayde makko kay ko basal ko perte mawɗe boom wonande leydi Mauritanie ndi yenne ɗum jeeyi sababu nde ɓe jokkodiri télévision almoraɓi toon kanko Mohamedoul Mawloud gardiɗo landa UFP woltan oɗo hene saaha ko duwanade muttennaɓe foof sababu nde rutturede ngal ɗo hene jaggal manngal no fewi jaggal kadi ngal ganduɗa etinoma moɓde manam rendinde dendagal ko ɓuuri hewde e ɓesgu leydi Mauritanie wara ɗum neɗɗo goto beele gurdigu moƴƴu e nder leydi ndi yenne caggal ɗum dawriyanke biteɗo hanan Salahul Hanan kankone kadi o jokkodiri e télévision almoraɓi toon taw ko rewde karalleji keese joni ɗe internet e nder he wawi firde tan e faccirde wondene kanko gadilanda htm o wondene ko adi foof omo nelda duuji makko fade Sidoul Cheikh Abdallahi yo Allah yurmu ɗum yaafo ɗum yo leydi ɓuuɓan ɗumen ko noone kadi duwanade koreji makko rade kay ko sankoraɓe ko murtennaɓe foof wondene yimɓe yo gandu kam mayde oɗo ko basal manggal wonande leydi ndi ɗum noon yo Allah lomto lomtina. No mbirɗene gardindi hono jagorɗe ɗiɗi leydi polisario mbaɗi jilluɗo henne e nder leydi meɗen Mauritanie ɗum ɗo noon ko beele wawde kadi addude ɓataki bindaɗo immorade gardiɗo leydi mabɓe fade gardi leydi Mauritanie ɗum noon jagorɗo kalfinaɗo jotodiri caggal leydi sahara biteɗo Mohamed Salem wulla Salek ina wonde kolaɗo kuuɓal toon to galle lamorɗo leydi sahara biteɗo Ibrahima Mohamed Mahmoud kamɓe foof ɓe gariɗo henne e nder leydi men Mauritanie Nouakchott
kambe jago didi den mi gonde dado manam bataki bindado tay fay koy Mohamed ul Cheikh Al Ghazwani gadle de Mauritanie imuri koy nando makko biiter Ibrahima Ghali e der hebe kulitan kambe kanko biiter sale ko wondene odo bataki woni hen ko tiagal ko wadi do keri leedi di henne dum do non ina namdi odo hen sa hakilantagal kelfuya ina namdi kadi ko wite ko hurum tawde kay ko hoddibe kadi ko herondirbe gor fof tawen jogi hen yande e fere kono kadi namdi nundal e ko wite ko gongiran tagu ne tawno yo himbe be gandu odo saha leedi saharandi darni ko hakkeji mum e foddeji mum hono no wiri ñande altinde subax jago galidi mo sen kaltinagal ko faati e bangi gede petrol energie e mine kambe ne kadi be mbadi do ñalando go ko ñalando o andube odo hen fannu mo kalden dum non golloobe hen e jogibe hen fama mo yeey humpito fof mbaawi wostondirde hen miijoji di ko uddide hankadi ne peeje nyalawmaaji gostondiral miijoji tay dum don ko burata bitade ko to bangi gede gittitede der leedi ndi ko non ne kadi jeewde fere fof ko ne jellita dum e der leedi men Mauritani kambe ardibe den non golleta gal don jagorgal be kollirebe jogi faandar nde ene jaa hen ko faati e jellide faggudu faandar nde ene jaa hen ko faati to bangi didje modje jaretede faandar nde ina jeya hen ko wite ko to bangi energie woni kura dum do fof mbela waawa jellitede hebe e der leedi men no fotiri ni fawade e karallagal jubungal dum woni fayde jonde nde ñande altinande ha jondo en workshop inde leedi men Mauritani campagne fuddima hen dum non wadi odon campagne ko campagne dokirgol ko faate yogay kutorde de ko to bangi ko wayno maskuji en ko wayno ko sodorte ko labbinirte juude gede baade non gede den tortede to bangi ko wite ko hande coronavirus o ngani ko anni jamanu o jagorgal jangile non rokkiri dum do non be dokirta ko be ñanda ko nokkuji taw ko dube ngoni hen ko keblorde non to bangi ko wite ko metti ligue professionnel o dum do fof ko bel wawri jellide golle de do en workshop tawtrama dum ambassadeur leydi Faraysi ndi ko non ne kadi o mo ganda hufno golle de e ardi dum ko jagordo leydi Mauritani ndi taw ko kolaado mudum kubal kalfinal kalfaate on gon sengo be kolitan dum do ko jokkundiral modjal no fiwi te kadi ko hunde fotnde seminaire so tay ko professeur uji di kanu men kadi badi no seppo dum ko to legal darnaim seppobe be ko professeur uji fonnobe danje do ko wite ko heblo go non be bi no wadirani dum je sababu be jabani jeyede hen adni wasde jeyede hen ko wadi paltour en wadi paltour kadi ko be dokka ko en famdi sanne be kali wondene ko be dokkete ko dum do neddo jangino joga do hurume teddugal fotani bom rokked dum der nyalob dum do non be kolliri hen metter mabbe tonto legal darnaim be bi alay sagel dum do wa safrite tan ko be dokke fodde mabbe ha timma so dum ala kambe kala ko ne bonna neddagal mabbe fayde mabbe be gala hen hande e jango ngarene cellal balli ko faate gonka COVID-19 e der leedi men Mauritani joni do gandi lamgu jettiti kadi golle dum ko kala kikide tan wadde ko wite ko point de presse be kuccita e jandiankobe bele firde faccirde ko faate gonka rafi o be mbayi halde non e nyalawm hanki o be kebi yimbe sappo en jeetato rafanobe celli ko na chapan tati e jeenayi neddo njitirama hesbe no gondi e mboros o kono buri hawnade hen ko fodde nogas joni be mbiri ndaba tan ko e der wurongo hay goto anda dabdo dum tiagal dum ni soknaaji to petit ko faate de don hen golle bangi cellal nalla mulati mulay kanko ne kado way firande be faccirande bandiraabe kala ko faate gonka ka holno sifuri hol hande no foti yimbe leli e der hopitalu di eno gonde rafi o tiagal dum sidul zahafa kanko ne kado way firde faccirde gila golle de puddi tan o do hen saha holto dum yarete holno foti danya holno foti selli holno foti rutte jomum e peje podde toppitere hande bel yimbe ne jawta hare COVID-19 choftal balle demgal pular don gasnirten kumpital ko faati kiwondiral do non ko kippuji choftal balli taw ko yimbe dawabe terde ina jaybe non be Allah rokkani to bangi wawde halde kame nande e non be biya dum mum be andi en general ko be biya kala ko biya dum mum tar ko neddo paho mo nanata ko heewi hen dum je sababu non ben don mbadi kippuji di be mbadi dum en be mbawi fettidde hakkunde kilif club mo be no dirta daif e club goddo no wi ko kojin e no wayi non ko kanko o do mo takkiden halde nawi polgu tay kadi dum wonno ko to dingiral petirgal fuku hono stade olympique do enen workshop gardi do den don fedde bitu mohammed ahmed o wawi hollirde tan dido maccuji ko maccuji kimudi no fewi te kadi ko fay arde mabbe mbaw selection te kippuji goddi
jiɗɗi toftorede hono ɗeɗo henne gueɗe. Ko noti bandiraɓe sila musibtede mum jogmi kumpitereɗe mbaklar martin tito yimɓe hewɓe goyi tawde tawi woyata neɗɗo ko golle balle sidiol cheikh abdoullahi boski makko nde juuleteɗo ñoa coote gardugol gadi ɗum. Jagorɗe ɗiɗi leydi Polisario naati leydi Mauritanie Nouakchott foto eɓe garani juuɗe ɓolle ɓe gaddude ɓataki bindaɗo faade gadde leydi Mauritanie immorade nando mum mo leydi Polisario. En kaali ko fate jagorgal kalkinaɗo fate pétrole énergie ni ñalɗiɗi waɗata nde ƴellude ndiyam e courant kam inter. Si Allah tel bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe télévision Almorabi toon ɗum ɗo mi jogmon kumpitere ɗemgal Pulaar ɗo mbawi jokkade hello Facebook Almorabi toon beele yiide kadi yoga e jewte kam e kabaruji. Assalamu aleykum wa rahmatullah.